bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwo Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗon ñallam aset nogas e jeegom lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓuuri mawɗi guiɗirɗen ko toon to États-Unis man ƴeew kadi holko gueɗe cakkitiɗe gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon kadi men ƴeew mettere nde ganduɗa henne kamɓe catal judiciaire ɓe jogui oɗo saha joni caggal traitement oɗo juge biyeteɗo Dugan nangaɗo toon to Wisconsin mo kamɓe FBI ɓe continue ɓe posta po photo ji muɗum habruji men international toon to Rome hono kanko Pope François woni hannde woni gubugol makko ɗum noon yimɓe son tawtorede oɗo cérémonie toon kadi ko cérémonie kadi baɗɗo kadi hon sababu muɗum Rwanda e République démocratique du Congo ɓe wayno ko ɓe mbawi joddade hannde toon to Washington toon kadi man cekkitor toon kadi toon to Sénégal luuɗodiral laamu kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko kadi ancien président Macky Sall ko tacci keeri nana toon to Washington ko ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara détail uji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwo Sare jaam hiire moon gonɗen joni ko waktu jeetaɓiije toon to New York ɗum noon hawri ko toon to Chicago ko 7 heures toon to Los Angeles ko 5 heures kihiɗi toon to Jowol ɓe jettima minuit e ɗum noon to Rome ɓe jarata ko 2 heures du matin habruji moon e ɗemgal Pulaar ma ngar joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare habruji men e États-Unis puɗɗorɗen no mbinoɗen gardini men ni hande ne wayno ko battande ko fati oɗo juge nangganoɗo toon to Wisconsin hanki ɗum noon tan to Milwaukee ene wayno ko ɗum woni ko haalte oɗo saha joni tumnade e juge goto mo ganduɗa kañum hoore mum to CNN caggal nde kanko kadi mawɗo FBI o yaltini photoji hono oɗo juge nande nangade e kadi no waɗa kañum hoore mum juuɗe muɗum ne ceena enen jolne oto no prisonnier no criminel ni o wi ɗum ɗo ko hunde ko wasde respectude constitution mo États-Unis o wi goto fof ne jogui droit protégé surtout yen mbaɗo no juge ni addede photo ji mumen ne waɗi ni ene ɗum ɗo ko hunde ko bonnude hono catal judiciaire e wiide makko kanko ɗo juge wi wonde ko laamu ngu ɗo ko waɗata ko ɗum ɗo firti tan ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa constitution ko hollude dole men ene mbawi bonnude kala aada gonno ɗon kala kadi masla gonno ɗon mo constitution surtout mo rokki ko fate droit ji bawɗo wonde foof ɗum noon ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko juge o artirnomo toon hanki to tribunal pour heɗade holko taka oɗo saha joni wiya wonde ko o walli neɗɗo criminel dogde nde fonno nanguende ene wayno ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa prouvaka taw kono anda taw partir altini ande c'est exactement holko woni ko fawa e makko kanko ɗo juge Dugan tunnade hande e yimɓe haralaɓe ko fate justice mbi hani wayno ko laamu Donald Trump ngu woni koye oɗo saha joni joofade pour habde état ji ko en Wisconsin en par ce que ɗum ɗo ko gouvernement fédéral mo États-Unis état ji ndendi jogui doole donc so tawi état foof ene jogui constitution mum ene wayno ko so tawi gouvernement fédéral ari ne waɗa ɗeɗo gueɗe hawnaki ɗum jogori addude ko hakkude état ji ɗi e gouvernement fédéral hande toon to Washington e tumnade kadi e ko CNN reporté hono kamɓe gouvernement makko kanko Donald Trump ene wayno ɓe duttima caggal seeɗa ɗum noon ko décision ngaji ɗi ɓe ƴeftuno jonte ɓennuɗe pour annulde visa ji étudiant ji kewɗi wonɓe ɗo hen université ji taw ko étudiant ji wonɓe ɓe tuumi mbi wonde ko kañumen koye men feeli luwaji ɗum noon visa ji men poti éliminede ko ɓuuri hen hewde ɗiɗo étudiant ji ko yimɓe ɓe takki wonde ko oɗo saha joni wawino jeeyede seppuji bannoɗi contre haare wonde toon to Gaza won hen kadi ko ɓuuri hewde hen kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa hen hawnaki état ji mumen walla leyɗele mumen to gummi to ɓe beldani mumen kamɓe gouvernement Donald Trump kono noon caggal nde juge ji kewɗi taw ko juge ji fédéraux ji mbawi ƴeftude yimɓe won kawuji kewɗi mbi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo ko alay saago kamɓe Donald Trump ɓe mbawa wadde ɗum ɗon ene wayno ko ñande aljuma ɓen ɗo en caggal nde kadi nde ɓe gandi kamɓe gouvernement Donald Trump ɗum ɗon wawa continde sibabude ñawoɓe hewɓe nder tribunal uji fédéral mbawi salade koɓe kaali ko ene ɓe garte kaɗon haala ɗum noon e wayno ko
aljuma ɓenɗo ene ken ɓura temedde capannayi compte taw ko compte uji gonɗi e systéme mbiyata sévi systéme mo ganduɗa kamɓe gouvernement États-Unis étudiant ji ne mbawi hutorade ɗum pour wadde application ngaji ɗiɗon compte uji gartirama ɗiɗon compte uji noon gonno koye école aji ken wona 64 école aji gonɗi ɗo e États-Unis ɗum noon tugnade hande CNN ko reporti donc hande CNN wi wonde ko caggal nde jokkodiri e avocat ji représenté noɓe ɗiɗo étudiant ji wannoɓe oɗon complainte toon to New Hampshire to Georgia e toon to Pennsylvania ɓe mbi wonde ko kamɓe koye mabɓe ene wayno ɓe mbawi andinede wonde ko étudiant ji ɗiɓe représenté noɓe ɗum ɗoji men compte uji men fof gartirama ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko département justice avocat muɗum wi wonde ko ene wayno ko immigration woni koye oɗo saha joni artirde ɓeɗon yimɓe fof ɓe compte uji men itno pour visa ji mumen éliminade tirde ɗiɗon visa ji donc wona tan yimɓe ɓe ganduɗa henna kañumen koye men portino plante tugnade ha hande avocat représenté ɗo immigration ko haalde CNN ha hande habaruji États-Unis tugnade hande Associated Press ko haali ɓe mbi wonde ko ɗum noon ko toon to Pennsylvania ɓe mbi wonde ko service immigration mo États-Unis ene wayno ɓe mbawi balɗe ɓennuɗe ene ittude ɗo ene neɗɗo debbo mo ganduɗa ene taw ne jogui ɓinguel jarowel hitande tawi ko ɓinguel dewel ɓe goppi ɗum caggal ga henna ɓe kanko debbo o noon o jeeya toon ko toon to Cuba caggal muɗum ɓe mbawi kadi ƴeftude nawde kadi déportude kadi sukaɓe tato yaroɓe duuɓi ɗiɗi duuɓi nayyi duuɓi jeeɗiɗi taw kañumen koye men ko citoyen ji américain ji kañum e yummumen jeeyaɗo toon to Honduras wan ɓe déporté ɗumen ɗum ɗo fof ko heure aji kamɓe gouvernement kamɓe gal Donald Trump ɓene continue hande wiide wonde ko heure ko caggal kadi nde ɗum ɗo yiita ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni andaka taw holko ɓe mbaɗata ko fate en ɗiɗo heure aji surtout no yimɓe ni ko déportirde ɗum walla noɓe nanguirta ɗumen ni taw ko hensaji ko citoyen ji américain ji walla hensaji ni taw ko yimɓe ɓe ganduɗa henne ko mineur uji jibinaɓe ɗo hen ko jiida ɗum tugnade hande journal biyeteɗo NPR ko haali mbi wonde ko yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral taw ko yimɓe yonɓe seeɗa sekanoɓe caggal muɗum gartira caggal muɗum kadi ceeka en wayno oɗo saha joni mbi wonde ko assurance moɓe joguino ko fate ene cellal mumen wiya wonde ko kuppa ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe gouvernement fédéral e laamu makko kanko Donald Trump haalninoɓe wi wonde koɓe continue jogade assurance mabɓe ɓeɗo yimɓe he fof noon ko ɓuuri hen hewde hen kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa enne e woseji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nde kañumen koye men ko supportenoɓe kanko Donald Trump ɗum noon tugnade hande jokkodiral mabɓe e NPR mbi wonde ene wayno ko oɗo saha joni non seulement ɓe ngala liggueji mais ɓe ngala hay peeje kadi noɓe cewtori sababude ɓe ngala hankkadi assurance haysinde wonde gouvernement Donald Trump rokkinoɓe wiide wonde koɓe jogui assurance lebbi jeegom caggal ndeɓe ceekande kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Rome tugnade ko CNN e ko radio France international reporti hono kanko Pope François en wayno hande woni Guinness makko ɗum noon en wayno ko caggal cérémonie mbaɗa toon hiisaji radio France international ko haali kene wona kene ɓuuri 40 ujunere neɗɗo kono noon hiisade CNN e kadi journal uji walla télévision ngaji gonɗi toon to Italie ɓe kiisima kene ɓuura 250 ujunere neɗɗo tawama toon taw ɓeɗon yimɓe fof ne jeeya hen hono kamɓe journaliste uji e kamɓe kadi hohoɓe leyɗele ɗum noon ko délégation ngaji kewɗi gar toon donc sécurité mawɗo woni toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko caggal nde cérémonie o gasi hono kanko Pope François ene wayno ɓandu makko nawama toon to mbiyata balistique Sainte Marie Majeure de Rome ko toon kadi o yinno kanko hoore makko yo ubbe siftinde on tan ko kanko haade makko mayde o haalino kadi o wi gubbugol makko yo won gubbugol simple ɗum noon e wayno ko ɓandu makko yo waɗe casquette ko taw casquette o ko leɗɗe e hohoɓe arɓe toon ɓe ene teskira hen hono kanko président Donald Trump o yeehi toon kanko e joom suudu makko emo wonde délégation mawɗo ko tawtorede oɗo Guinness o fotti toon kadi e yimɓe hohoɓe surtout président ji leyɗele ko Europe ko wayno France ko wayno Grande Bretagne ko ɗum waɗi kanko ene teskita toon kadi hono kanko Vladimir Zelensky kanko président ukrainien o foti e Donald Trump donc andaka taw so tawi kanko Donald Trump e kanko Vladimir Zelensky ɓe mbawi haldude ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo fof kadi ko occasion kanko Vladimir Zelensky tugnade hande habaruji gummi toon
o wawi profite kanko hoore makko fottude hohoɓe hewɓe ɗum ɗo fof ko wawde ƴeede beele mo daña ballal ko fate hen haalluji walla ni maslaha ƴeewete ɗo to saha joni beele hakkude makko e Russie ɓeɗo ne darto donc kanko Vladimir Zelensky ɓe e hohoɓe ɓe foti ko jiita e Donald Trump o foti kadi e Keir Starmer on woni premier ministre mo Grande-Bretagne o foti kadi Emmanuel Macron kañum woni président mo France o wawi kadi joddade e Ursula von der Leyen on woni kañum woni mawɗo gardiɗo communauté européenne ɗum ɗo fof ko beele ƴewde beele cessez-le-feu fonde dañe toon to ko guerre gonɗo hakkude Russie e Ukraine ma e ko teskira tan kadi e tugnade hannde ko CNN reporti hono kaldigal kadi nen continue banggue channel aji taw ko internet hakkude Washington e Moscou ɗum noon surtout henna ko kanko Donald Trump e haade makko ummade e États-Unis faade toon to Rome o haali no wino ko alay saago hono kanko Vladimir Putin e Vladimir Zelensky ɓe mbawa fottude ɓe joddo e kadi ko yaaci alay saago guerre o darto sifti noon tan ene wayno ko kanko Donald Trump ko balɗe ɓenɗe o haaɓino wi wonde ko sibabunde hono Vladimir Zelensky wiide wonde ko alay saago Crimea arta e leydi muɗum ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗa jogorani wallude kaldigal pour no jaam dañira toon guerre gonɗo hakkude Russie e Ukraine kono noon kadi ene wayno o teskitima kadi hono kanko Vladimir Putin omo continue bombardude nokkuji ɗi ngannduɗa kanko Donald Trump o wino yo dartin ɗum ɗo fof ko hunde nde ngannduɗa Donald Trump waɗi menace e kamɓe ɓeɗo ɗiɗo fof so tawi ɓe jaɓani dartinde guerre o ɓe jaɓani haaldude kañum hoɗum ko waɗata e mabɓe sanction ngaji international hande toon to Palestine e tugnade kadi eko BBC reporti ono gardiɗo ko organisation OLP ɗum noon ko kanko Mahmoud Abbas organisation pour la libération de la Palestine Mahmoud Abbas en wayno nomi vice makko président onon vice président en wayno ko en ɗamina so tawi kanko Mahmoud Abbas o yeehi ko kanko kañum jogor lomtademo oɗon noon wiyete ko Hussein El Sheikh siftinde on tan ko toon to Palestine en waɗi laamuji ɗiɗi laamu ganduɗa kamɓe Mahmoud Abbas ɓe gardi nguɗon laamu ɓuuri jotodirde e kamɓe Israël naɓe ɓuuri kadi wawde waddude e mabɓe ya garta walla maslahaji e laamu ngon kadi gongu banggue surtout hen banggue worgo Palestine to mbiyata Gaza laamu muɗum ko ardi ɗum ko kanko kamɓe Hamas no woni oɗo dumunno haare wonde toon to Gaza to fof ko hakkude Hamas e Israël ko wawi wonde fof en kanko Hussein Al Sheikh e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi kanko noon secrétaire général comité exécutif OLP e kadi kanko kadi wonno kadi mawɗo département pour kaldigal portefeuille mo ganduɗa en kala négociation ngaji mbaɗeteɗi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hollode kanko hoore makko mbaɗino Mahmoud Abbas toon to Iran eko holla e ñalawma e yonde ko won pettoji baɗɗi toon to port goto e poruji mabɓe wonɓe toon to Iran ɗum noon sibabun ɗiɗon pettoji ɓe mbiya yimɓe heɓe maayi hen kene lime joni 1,750 neɗɗo gañima hen ɗum noon waɗi ko port goto gonɗo toon to banggue rewo leydi Iran sunnaji hande galleji jeyaniyankoji ko kaali dokkade noon oɗo saaha joni holko woni sababu ɗiɗo explosion ngaji kono noon ene wayno ko fama tan waɗi hande ko samedi hande 26 lewru avril hitande ujunnaji ɗi e 25 ɓe mbi kadi ene wayno ko ɗum ɗon ko ɓe mbi kadi ene wayno waɗi communiqué o ko kanko gardiɗo oɗon port biyeteɗo Shahid Raj gonɗo toon to Bandar Abbas ene wayno ko kanko biyeteɗo Ismail Malik Zadi kañum haali ɗum e télévision ɓe kaalani noon ha hande holko woni sababu oɗo incident donc ene wayno ko oɗo saha joni conteneur uji kewɗi gonno toon e zone mo mbiyata pour oɗon port Shahid Raj ene wayno puusi ɗum noon ene wayno ko andaka taw maɓe no foti kono noon gañiɓe ɓuuri kene wona 150 neɗɗo toon to France ene wayno ko aljuma hanki neɗɗo goto tawama ne wara toon to juma gonɗo toon to la grande combe funnague toon to France enen ɗo kadi ne wayno ko fiya tan hawmayi tugnade kadi ko yalti habruji ɗi onen ko barɗomo ko kañum hoorumum filmino wardiri mum donc hay sinno andaka taw holko woni sababu mayde makko ene fama tan ɗum ɗo ko gañantumagal hakkude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa diine islam donc ɓe mbi wonde ko ɗeɗo gueɗe mbaɗi ko aljuma subaka ɗo hedde 8h30 subaka toon to e nder oɗon juma Khadija woni ko toon to woni ko commune gardoise de la grande combe donc tugnade hande article o ɓe mbi wonde ko kanko mayɗo e kanko tumaɗo kanko waɗi kamɓe ɗiɗi fof ko ɗon kamɓe ɗiɗi toon gonno toon oɗon saha ɓe mbi wayno ko caggal muɗum goto mabɓe ƴefti lebbi ɗum noon oppani ɗum ha maayi ɗum noon ko tugnade ko procureur de la république d'Alès biyeteɗo Abdelkarim Grini
ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko maayiɗo ɓandu makko ƴeftama oɗo saha joni ene wayno wiya wonde ko dañi ken wona 50 ha 50 yuwande laaɓi ɗum noon tumnade e autopsie jaltuɗo oɗo saha joni ɓe mbi kanko baraɗo ene wayno ko yarata ko duuɓi 27 ha 29 e kadi ene wayno ko toon to Mali o jeeya wonani duuɓi ko ummi toon to Mali e kadi ngoɗo wuuro ngo woni ɗo waraɗo ko neɗɗo kadi gandaɗo hen no fewi tugnade hande habaruji gomiri toon ɓe mbi wonde ko kanko tumaɗo o ene wayno ko kanko hoore makko o aratano e oɗon nokku juma o hewani arɗon ɓe mbi kadi ɗum no fof hande tugnade e procureur ɓe mbi waɗi ko kanko hoore makko o wiya ko nationalité française o origine makko ko Bosnie e kadi ene wayno ko o wona julɗo ɗum kadi ko ɗum woni koɓe kalani agence France Presse donc ene wayno ha hande kanko tumaɗo o yiitaka raw kono ɓe gandi kam hol kanko ɓe goni ko yiilade mo habaruji men international hande toon to Washington e ñalawma e hono kamɓe e leydi Rwanda e leydi République démocratique du Congo ɓe mbawi signinde nanodiral ngal noon ko fuɗɗade ƴewde holno jaam dañira hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi donc leyɗele ɗiɗi hono kamɓe Kinshasa e kamɓe Kigali oɗo dumundu fof ɓe goni koye gueruji gonɗi hakkude mabɓe wonande kamɓe congolais koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ene wayno ko Kigali ene supporti yimɓe wiyeteɓe M23 natoɓe toon to Congo yidde bonnude leydi ndi en eɓe kiisi e oɗo saha joni kene ɓuuri ujunaji 4 soldat taw ko Rwandeji nana e leydi Congo en ballodira e fedde wadde boniyankoɓe wiyeteɓe 23 Kigali kañum hoɗum ko sali ɗum to banggue Kigali kamɓe ɓe mbi wonde ko Congo naaɓe kañumen koyemen ene supporti goomu wadde boniyankoɓe wiyeteɓe FDLR ɗum noon e wayno ko ɓeɗon kadi kañumen koyemen ko yimɓe ɓe ganduɗa en ɓe beldani e laamu gongu toon to Rwanda to donc ene wayno ko kamɓe Kigali ɓe mbi wonde ko leydi mabɓe kamɓe toon to Rwanda guila hitan 1997 ɓe dañi ken won hakkillaɓe 30 ɓe mbi on hoɗo groupe wadde boniyankoɓe wiyeteɓe FDLR ɗum noon ko groupe mo ganduɗa kamɓe congolais kamɓe congonaɓe ɓe support ɗum ene wayno yane mabɓe toon ɓe mbi kadi tan en guila tan hitande 1917 oɗo groupe ene wayno yane leydi mabɓe ken wona laabi 20 au moins donc nanodiral ngal ɗo henna ene wayno ko kamɓe ministre des affaires étrangères mo Rwanda e ministre des affaires étrangères mo République démocratique du Congo ene wayno ɓe joddinoma toon jonde nde noon ene wayno ko e gardugol kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis Marco Rubio ene wayno ko kanko woni o gardiɗo jonde de ɗum noon e wayno ɗum waɗi toon koto Washington hande donc e nder koɓe nanodiri oɗo saha joni ko goto mabɓe fof yo heftin leydi gondi ndi wonde leydi ndi no foti wonde indépendant joguiri souveraineté muɗum kadi goto mabɓe fof kadi yo waw jabde jokkodiral moƴƴal wona hakkude mabɓe taw jokkodiral ngal ko patugal e ngal patugal kadi e ko fate kisal e caggal muɗum kadi ɓe mbi wonde ko e nder koɓe nanodiri kadi ko oɗo saha joni ko yimɓe ɓe ganduɗa dognoɓe ummunoɓe Congo paye Rwanda walla umminoɓe Rwanda paye Congo yo jaaɓe artirede oɗo saha joni kamɓe Rwanda ɓe mbi ɓe jaɓɓinoma toon e ɗiɗo duuɓi ɓe neli ken noon ɓuura temedere ujunere neɗɗo taw ko yimɓe congolais dogɓe e guure men sababude guerre gonɗo toon donc andaka taw holko woni holno ɗum jogori wadde kono noon ene wayno ko banggueji ɗiɗi foof toon to Congo toon to Rwanda e leyɗele kadi gonnoɗe hakkude mumen ko wayno Qatar ko wayno États-Unis e ko ɗaminare e kadi kono noon hande ko sikkitare ha wonaki ɗum ɗo kadi ma wod gaɗe jantuɗe hen ken bonnogal ɗo nanodiral ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kamɓe leyɗele ɗe ɗiɗi ɓe jaaɓi kam joddade toon to Washington habaruji men hande toon to Sénégal tugnadi kadi ko journal biyeteɗo Le Quotidien ko haali e surtout ene kadi taw ko kamɓe Sénégal kaali ɗum ɓe mbi wonde ko haare wonde oɗo saha joni hakkude kanko gouvernement makko ko ancien président Macky Sall e gouvernement kes mo ganduɗa kanko Bassirou Diomaye Faye ardi ene wayno ko non seulement enen continue wonde toon to Sénégal kono ene wayno oɗo saha joni tacci keeri yeehi toon to États-Unis ɗum noon toon to Washington e tugnade journal quotidien ko haali taw ko ɓe mbindi ɗum ko hande samedi 26 lewru avril ɓe mbi wonde ko ene wayno ko haare politique nde hakkude ɗiɗo gouvernement ji ɗiɗi ene wayno oɗo saha joni woni toon koto Washington wiide mabɓe mbi wonde ko délégation officielle Sénégal naɓe ponnoɗo arde toon tawede toon e batuji baɗuji toon taw ko Fonds monétaire international e banque mondial
ɗum noon mbi wonde ko taw ko délégation officiel mo gouvernement makko kanko Bachir Diomaye Faye e mbi délégation goɗɗo kadi no wayno kañum horum ari toon to ɗiɗon nokkuji taw ko oɗon délégation kadi ko yimɓe jeeyaɓe membre uji APR noon ko parti politique mo kanko Macky Sall mo ardi ɗiɗon délégation ngaji walla oɗon délégation ene wayno ko kanko Macky Sall neldi ɗum ɗo fof noon ɓe mbawi arde toon kadi ɓe gaddi rapport ko mbiyata contre rapport ɗum noon ko rapport mo kamɓe gouvernement makko kanko Bachir Diomaye Faye wonno taw ko mbi ko cour de compte wiide wonde ko kalisaji bonnama e laamu makko kanko Macky Sall hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon e wayno ko kamɓe ɓe gaddi rapport goɗɗo cemtinowo ko haalata ko oɗo rapport mo gouvernement makko kanko Bachir Diomaye Faye haali ko ɗum ɗo fof noon ko hunde nde jogorani walludeɓe kamɓe laamu kesu gongu toon Sénégal ngu tawde oɗo saha joni ɓe goni koye ƴewde peeje fof nde ɓe dañiri kalis e surtout henne tawde FMI ha hande koko nanggui juuɗe muɗum si babude e wiide mumen wonko gueɗe ɗe laaɓani toon to Sénégal suwa ko won gueɗe laamu kesu ngu laɓɓinani ko fate hen rapport ji kalaɗi ɗi walla won gueɗe ɗe ganduɗa laaɓano e laamu kanko Macky Sall e laamu makko haade makko yaade ko wawi wonde foof ɗum ɗo fof kadi tugnade e journal mo ganduɗa quotidien ko haalata ko ɗum ɗo fof ko gonɗini ko wonde ko Bachir Diomaye Faye ko takkuno wiide wonde ko Macky Sall won gueɗe ɗe waɗata e nder suuɗare pour ne ene bonna laamu muɗum e tugnade hande e galleji yaninkoɓe est ce que ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kanko Macky Sall ko waɗata ko ɓe jogui droit wadde ɗum walla ɗum ɗo ko ɓe poti ko oppirde noon tan kala ko taka e mabɓe taw ɓe mbasa dartade donc wawi wonde fof ene wayno ko hay sindo wonde ko Macky Sall o yalti e laamu oɗo saha joni ene wayno ko omon continue haare makko surtout sur le plan international ko fate en hollude wonde ha hande ene wayno ko kanko Macky Sall gouvernement makko walla kanko hoore makko mo jogui doole toon to Sénégal donc ha hande toon to Sénégal siftinde on tan hono kanko Bachir Diomaye Faye e nder décision mo ƴefti ñande aljuma ɓenɗo ene wayno suuɓima biyeteɗo docteur Cheikh Gueye pour yo won kañum hoore mum garde ɗo dialogue national poɗɗo waɗde toon to Sénégal oɗon dialogue noon ko ƴewtade systéme politique gonɗo toon ƴewtade kadi hakkude parti ji gonɗi toon parti ji politique holno mbawi haldude ɗum noon ene wayno kadi oɗo docteur Cheikh Gueye ko neɗɗo jeeyaɗo société civile kadi ko kañum hoore mum ko gandaɗo pour gonguirantagal muɗum ko kañum toɓɓa oɗo saha joni yo wadde yo ardo oɗo dialogue national poɗɗo wadde toon hakkude nogas e jeetati lewru mai e daroɗo lewru juin ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni won parti ji politique opposition gonɗi opposition puɗɗiɗi jabde wonde ko oɗo dialogue hawnaki ma wawa wallude Sénégal deeje ma wawa wallude kadi hawnaki kamɓe laamu ngu e kamɓe kadi lundiɓe laamu ngu wawde dakkodirde won toɓɓe won ɗum noon ko ɗum woni e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo kadi ko ma waw goto e mabɓe foof heɗodirde goɗɗon e goto e mabɓe foof kadi wawde jaɓodirde won toɓɓe won wawde kadi respectodirde ɗum woni mission dialogue o ko jogor wadde tugnade ha hande kanko konngol makko kanko lundiɗo laamu biyeteɗo Mamoudou Ibra Kane ɗum noon e wayno ko wi wonde ko kanko hoore makko welti hen caggal nde Bachir Diomaye Faye président mo leydi Sénégal nde suuɓi hono Cheikh Gueye won gardiɗo kañum hoore mum oɗo dialogue national baɗo tugui nogas jeetati lewru mai ha yetto 4 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Sar habaruji min jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon hannde ko asatta nogas e jeegom lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.